En ƴa fof tan mbattata noon ko e ɓernde. Ɗon tourni. Ah, ɗon tourniɗa kadi. Wonde de machallah, a jofa so coɗɗa. Mi so conno a siftini. Ah, na nokkuɗa ko kalis. Ah, ko coɗɗa. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ene jam. Mbaɗɗon? Kadi. Ɗon ceeɗi. Ɗum kay. Ɗum tan ni. Machallah. Ɗum tan. Bisimilla won. Bisimilla won de. Ɗon ceeɗi. Mawɗo machallah. Ɗum tan. Kono wiyani. Bisimilla won. Ɗon celli am. Machallah. Mawɗo tan. Ɗum tan. Mawɗo machallah. Ɗum wona hande ɗum ɗisa. Ah, mboɗo ɗo noon. Kadi boy. Onon kay lisi bisan ƴeewe koye mon yinte. Ah, lisi koye koye ma yinte. On tooñat tan. Ah, non, woni. Wonɗon koye tooñde tan. Ala, non, woni. Bisimilla won. Yo wona ɗum celli tan. Mbaɗɗon e lekki. Jam tan. Machallah. Minen de ko koyɗe jam mbaɗtuno min kam. Min jikku jam. E woni ɓiye o, Bundaw. Aɗa anndi ko ɓi Faty Bari o janni. Woni Moodu, ɓi ko mawɗo. Minen noon tawde ko koye ma fayi. Kadi ko ɓiye jogori tawoyde Faty Bari. Min ngari ko haalandema noon, ya reento. Reento ɗum ɗo? Ya reento woni. Kam seeɗa. Non, non. Wona feeraade konngol ma. Kadi, min de sinno ko sara. Ɗo kam min ko cukalel moƴƴel, laɓɓel. Nehingel kay. Faty Bari anndi kam ko o ƴeeya. Ko banam gorko resi mo. Kono Faty Bari moƴƴaani hannde, moƴƴaani janngo. So ɗon taƴan, ɗum ɗo nattata Faty Bari ɗo. Ko woni Faty Bari? Faty Bari moƴƴaani. Faty Bari waɗaaka barke. Barke fullaaka e muɗum. Faty Bari hay suuñaaka no wondi. Par ce que kanko hay kanko seeɗa hay galla hakkunde men banam gorko. Mbiɗa ko? Non woni. Min noon ƴiyanma ɓinngel ma ngel noon. So lombiima toon, tama a ñakkiima. Aɗa anndi ko waati seeɗa. Aɗa anndi oɗo kam kala ko o waawi heen haalde, kañum ɓuri jiidude e Faty Bari. Min kam o ko sehil am, gila min pamɗi haa to min njaarata ɗo. Faty Bari ko banndi ko gorko resi Faty Bari. So a yii omo ari ɗo hannde omo haala haala Faty Bari, bonannde Faty Bari walla moƴƴere Faty Bari, tawi hon ko anndi heen. Tawno galle maɓɓe wonata sara. Addi min ɗo noon, koyɗe jam, koyɗe yiɗde. E so a yii min naatna, hamin kaala hakkunde dewgal, min njiɗi heen koko moƴƴi ko. Nde tawno so moƴƴi ene fof naftorto. Goonga. Woni ɓinngel meɗen ngel, njiɗɗen so eɗen ndokka, yahata koko nafoyta en janngo. Nde tawno min njiɗi ko faya, koto moƴƴi, Faty Bari wonaa moƴƴo. Faty Bari ko bonɗo. Faty Bari ko naafiki. Faty Bari so ɓiye tawi hay sukuñaagal, a wiyete Faty Bari ko suku. Eɓe mbiya. Hakkunde makko, hakkunde Abou Kalis, kadi ko e ko bonni gorko oɗo, kanko bonni hakkunde maɓɓe. Kadi kam naatɗo hakkunde ɓiɓɓe yumma kam, ronkaani naatde hakkunde esiraaɗo garoowo. Min ngari ɗon rentinde mo ko ya ƴeew ɓinngel ma ngel, kangel gootel ngannduɗaa. Saɗa naamna ɗum, anndu to naamnuɗaa ɗum. Ɗum wonno haalande. Bundaw! Bundaw! Naam. Ar kay. Ko jam. Jam kay neno. Bundaw. Ɓeɗo de won ko ɓe ngaddi ɗo. Kono kay to woni ya? Ɓe ngaddi ko haala galle Faty Bari en ɗo. Ah, ɗum ɗo kay kaalis en ngaddi. Ɓe mbi noon, Faty Bari to jogorɗa faade to, galle mumen to, kamɓe fof ko sumna. Ɓe mbi Faty Bari ko sumna. Yimɓe galle. Naam. No mbaɗɗon tampere? Mawɗum ni. Oɗon celli de? Oɗon celli. Machallah, jam tan kay. Mawɗum kay. Mawɗum ni. Lamde mawɗo. Bisimilla. Ina mbaɗɗon mba, alhamdulillah. Bisimilla. Mbaɗɗon e nguleeki e alhaaliiji. Eeyi, yo Allah ɓeydu jam. Amiin, amiin. Yo Allah ɓeydu moƴƴere. Amiin. Yo Allah ɓeydu kadi ndeenka. Amiin. No yiɗiraa ni, yo Allah waɗir noon. Amiin. Kala kadi ko hulaa, yo Allah dandu. Amiin. Eywa, min de koyɗam ɗo, ko yiɗnoo tan yen njeewti. Nde tawnoo neɗɗo so tawii a yiɗi ɗum, yiɗanta ɗum ko jam. So a yiɗi neɗɗo, a yiɗanta ɗum problème kadi. So a yii mum problème tan a faayat. Tawnoo problème bonnat tan. Kala ko boni ko problème boni. Kala ko moƴƴi noon ko ko moƴƴi ko, moƴƴini ko moƴƴi ko. Kadi neɗɗo jiɗɗo wuurde nguurndam moƴƴam peewɗam, reenata ko wiyetee ko problème. Problème moƴƴaani, problème ustat, problème bonnat, a yahataa, a wonataa, a wonat tan fito. Ɗum noon hay gooto fotaani yiɗde ɗum. Neɗɗo noon so felliti ina doga ɗum tan, yiɗa wuurde ɗum e nguurndam bonnam, yo tinno yo reento ko wiyetee ko problème. Caɗeele, fitini, fitina yahataa, fitina moƴƴaani, fitina ustat, kadi fitina alaa bénéfice. Alaa njoɓdi, Allah weltotaako, moƴƴuɓe mbeltotaako, saka dañaa heen huunde. Sinno kam ene wonnoo njoɓdi, mbaɗa fitina, mbiya yo mi haɓe. No Haalpulaar en mbiyata ni, konngol ñawngol bof. E wonde e haala no wayi fof ɓuri mbo ɗaccidiima e Allah. Kadi eɗen nganndi ɗum wonaa konngol, feewaani. Haala meeɗa moƴƴude. Fitina meeɗa moƴƴude. Kala nde kaɓɗa e neɗɗo, on ustoto onon ɗiɗi fof. So on kaɓi, on ustiima, so on nduggi, on ustiima, so on ñahlondiri, on ustiima, so on piindiri, on ngaañondiri, on ustiima. Waasde haɓeede nde, tamondirde nde, jaggondirde nde, faamondirde nde woni laawol. Surtout noon e galle. Surtout hono galle mon o. Galle mon o ko neɗɗo gooto woni ɗo. Woni ɗo ko neene, woni ɗo ko baaba, woni ɗo ko miñiraaɗo e mawniraaɗo. On galle noon so tawii waɗii luural, c'est pas bon. So a jiiɓondirii, c'est pas bon. Yaara haa yimɓe ɓe njawta yimɓe galle ɓe, parce que mbiyata ko ɗaayɓe. Mo wonaa ɗaayɓe, jam hakkille peertuɗo, fotaani jaɓde galle mum waɗa luural, waɗa problème. Galle o noon waɗi problème. Donc ɗum addi min mballondiren problème gonɗo iwa haa laaɓa ceer ceer, njejjiton, ngason, ngubbon, mbaaton no mbaaruɗen, galle mon wela, Allah walla on, wene on, weltina on, ɓeyda on, ɓeydana on, reena on, reena on. Parce que ɗum tan neɗɗo foti yiɗaade aduna. Galle o, Baylen ne jogii ɗo problème. Aywa, Kumba ko e galle he jeyaa, Kumba ne jogii ɗo problème. Tokkirgal ɗo noon ko onon ɗiɗi mawɓe galle ɓe, oɗon jogidii problème. Problème mo jogiɗon o noon, so on jogidiima problème, hoto tampine koye mon, galle mon wonta wel, sukaaɓe ɓe wonta waawde ko njiɗɗon e jam ko on wonta dañde. Moƴƴaani. Ɗum noon Modou. Problème nen ɗum. Problème gonɗo tiinnude e sabu Allah. Mbaɗe feere. O problème, ngasen ɗum, ngubben ɗum, njejjiten ɗum. Waawi he meeɗa waade. Nde ko ɗum ñaagimi subahana. Ɗum ñaagimi on subahana. Gooto mum fof yo jagge fittaandu mum, haɓo fittaandu mum, seera e seyɗaane haa laaɓa, haa laaɓa. Hannde seyɗaane ko gaño mum, yiɗi ko yaa bonnu, yiɗi ko yaa boniri, yiɗi ko yaa tardu, yiɗi ko yaa leeltu, yiɗi ko yaa rew laawol ngol moƴƴaani. Ka so a faami, a woni mawɗo galle, neene galle a faami. Wallahi. Astu a faami, a woni cukalel e galle he. Kono mbi sikki ko kaalmi ko e lewon ko paamɗa heen, ko ngannduɗaa heen nen ɗum. Noon, on timmi. Alaa ko moƴƴi galle men. Kadi saɗa naata, ya naat ko moƴƴi. Ɓe njiɗan ma ko ko moƴƴi. Ngati hay Moodu moƴƴaani. Yummum moƴƴaani sah kañum. Ko ɗum woni ko ɓe ngaddi ɗo heen. Jooni noon, haɗi wutte fondede jullaani. Yaa taw joomum tawa ko aan yiɗetee, ko aan resoytee. Jooni noon, ko ndaw ko mbiɗa heen. Ene suuru. Kala ñaamoowo maaro e suuru. Ɗum tan wiyata ɗum ko suuru. Ɓe kadi waawi jafnude. Ii, neene Asta, so mi jafima yasara heen. Mi waawaa, kono kala ko mi waawaa. Bundu kam neena, sa welaama njaha, sa welaama njooɗoɗa. Ay ɗo, ko ɗo woni to ponno maami. Komi jinnooɗo ko njaltinta e ɓernde ma, hami annda kadi aan holtottomi ma. Ko onon ngoni ɗo? Minen ngoni ɗo kay. Kuccino en, on coofaani sawo ɗon ɗum to. Aan noon ko aan gadotto. Bisimilla. Mbiɗa faami ɓay ko suuɗi. O waɗa barke. E ɗum noon. Ɗo ko gallam, ko min haala, wonaa on kaali ko kaalan ɗon, ngal ɗon ko ɗon kaalan ko ngadduɗon. Mi nanii on njaaraama. Jooni kay ngonmi koye ruttude teddungal ma. So sukuñe ene yiide, yiidetee koye ma. Mo ndaari greffage ma o, o Kumbo. Mo ndaar ma aan no mbaɗa ni. Hay koyɗitiiɗo mo aan jiidat ma ko cukuñaawo. A wonaa neɗɗo, a wonaa banndum, a uuraani, a saaƴaani, aan hay so a ƴettiima neɗɗo a lammataa ɗum par ce que a wonaa debbo. Aan noon, so tawii won no mbaanɗaa, walla won ko ngonɗaa, walla won ko feewee ma, a yaltirtaa nii tan. Ko aan huɗa. Kala kuɗaaɗo yiɗaa moƴƴo. Nde wonnoo ka bonɗo mo Allah bonni, neɗɗo fof mo njiɗaa jogii mo njettotaa e muɗum. Aɗa anndi ɗum ko kaalantuma. Ay hono kaaɗo, so tawii ko hannde ngadduɗaa, sifka. Te min neɗɗo bonɗo yettotaako mi. Aan kay mo ndaari nde ɗo hinere ne anndi waawa mo ƴufɗaa, mbeɗa yiya no mbaɗa ni. Hinere ne wayno makko ɗum no dabbo o. Allah bonni ma soofi. Mo ndaari toli ma ɗi kay ittete ko cuguñaaɗo ittete koye ma. Ay aan ko mbaɗa no kelew gooni. Aɗa wayi aan ka ñaara pular tan. Sigeeji daneeji, mburu ɓaleewo. Allah bonni ma jans. Ko ni woni pulaaku addani naafugil. Ha? Ko Allah no pullo ko koye wonaa no mbaɗa ni. Pullo naafi. Naafi ko aan, seytaane ko aan, gujjo ko aan, penoowo ko aan, sukuñu ko aan. Mono ƴeew hinere, hin sabaroji. No mbaɗa ni, kinen nani no wayni fonde, noon mbaɗa ñakkude fayida. Haa, o yoma. Cim, Aysata. Anne ko ni tan. Hanma fayida tan ko fenaani. A ala hay ko jooɗorɗa, sa jooɗiima ngonɗa koye funkaade. Allah e naafidaagal ma e fenaande ma. Cukuñaagal ko aan ndewɗa ñaamde haa ñaamɗa hoore ma. Ɗo kay cukuñaagal haali. Mo ndaari Faty Bari, yii ɗum, hucciti e mum, ene anndi ko dimo ɓii dimo. Mo yii Moodu, ene anndi ko ɓiɗɗo cuɓaaɗo e ɓiɓɓe. Ene anndi ko ɓiɗɗo korsinaaɗo, ko ɓiɗɗo mo yimɓe fof ndaari, njiɗi, ɓuri heen gine, ndonki heɓde. Onon noon kon naafigeeji, kon seyɗaneeji, kon huɗaaɗi, ndaari, e cukko ɗe. Te ayyo, heɗo. Ala fadde min heɗo mbaɗa haalan ma. Ala, heɗo, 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 heɗo. Heɗo, ayyo, heɗo, ayyo. Gallam. Gallam. Njimmi ko yo kiɗ min naafiga naata ɗo. Faty Bari so sukuñu, ko sukuña. Tinɗen moƴƴi. Tinɗen moƴƴi. Tinɗen moƴƴi, so tinni. Abu, Allah jaaraama, a jaaraama. Ala, Moodu, hokkam seeɗa. Goonga ni ka mawɗo, kono min cukalel ngel rokki mi haalde. Kadi jokkoowo enɗam, Allah jokkat balɗe mum tan. Kala jahoowo ko moƴƴi, seerata e wondude e Allah. Kadi hono ni kadi weeɓaani, yiide galle no huɓɓa, ngadda ndiyam maaɗa ñifa, weeɓaani. Teemedere galle nana sati min, hay gooto naataani min ndeeƴi. Ngonon koye tolnaade, ɓeen e ŋaañi koppi ne mbiya yo musiba ɓeydo. Allah jaaraama noon, a jaaraama. Sabu min ko ɗum ɗo waɗi ko, min cukalel ngel mi usti. Mi waawaa yaltude, mi yaha e giƴe amen. Hay so mi nelaama jeere, ngonat koye muul muulnude. Mi ronki yo mi heƴe mi yaha. Sabu jinnaaɓe am ɓe. Njiirumi ɓe ko fijirde e jaleeɗe. Banndiraaɓe am worɓe ɓe kadi ko noon. Goggo Kumba kadi ko noon waano. Kono so wontii tan hamin peccoo, hamin mbarondira, te wonaa woɗɓe woɗɓe, ko minen fof ndenndi enɗam ɗam ko gooto. Welaani. Teeŋti noon e jinnaaɓe am ɗiɗo ɓe. No ɓe mbaadi ni. Mbiɗo Muusa, so mi leliima ni, mi ɗaanotaako, ngonanmi koye miijaade haa mi hula. Waaw. Kadi welaani. Yiide jinnaaɓe ma ene mbarondira, walla gooto fof ne wiya goɗɗo accam. So neenam yaltii gallo, wayno galle woni. Wallaahi, galle woni. So baaba yaltii ɗaccii min ɗo, galle wontii winnde. Wallaahi, ndeysaan. Ɗum noon kamɓe ɗiɗo fof hay gooto e maɓɓe mi jiiɗaa goɗɗo goɗɗo. Kamɓe mbaawi jooɗaade, ɓe kuufa min, ɓe ndeena min, minen ne kadi min mbaawa huufondirde, min mbaawa jaggondirde, beelaa min mbaasa owde, min nanngondira no min poti nanngondirde ni, min pija, min njala, kadi ko ɗum min nganndunoo e galle. Wallaahi, ko ɗum, ndeysaan. Min ñaagii Allah kadi, ko mbaɗɗaa ɗo ko, wallaahi ko Allah jogii njoɓdi, yo Allah yoɓ moƴƴere. Amiin yaa rabbal. A waɗii ɗo ko njinnoomi waɗaneede gila hanki taw hannde alaa. Wallaahi, ko ɗum, ndeysaan. Allah jaaraama, a jaaraama. Machallah. Jaaraama no feewi. Ceerno. Wallaahi, enen mi weltiima, alma moƴƴi. Ceerno, Allah jaaraama, a jaaraama. Wallaahi, ndeysaan, ko noon. A jaaraama kadi no feewi. Alhamdulillah. Astu. Ka suka. Kono hannde a jogiima haqqille mawɗo. Ka suka kono haqqille mawɗo jogiɗaa. Goonga. Hannde noon so mi welaama mi wiya mi beltiima. Ngati ɗiɗo haalaaji kalɗon so min mbiɗo waawi waasde fawde hay goɗɗum. Ɗo no fof timmi. Timmi. Ko Abu haali ɗo ko timmi. Ko powtuɗa heen ko timmi yurminiima. Surtout ko fawde ko borom ndeysaan. Timmi yurminiima. Tinno ko sago no galle o waano ni, way noon haa ɗo jooni. Wallahi. Tinno ko sago goɗɗo kay gooto anndantaani saka leegal fof. Wallahi. Wallahi. Sago wuro fof. Jooni noon yii haa e wayi hono ndaani. Allah kadi waɗiri hono ndaani kadi addiima aan aw. Nde tawnoo ko mbiimi ko hannde alaa neɗɗo e nder aduna so wonaa aan. Wallahi goonga. So tawii a tinii haala ka ko min addama haala ka. So a arii kadi mbaɗɗa ko haala ka ko haala ma, galle o kadi ko galle ma. Ewa. Min kam kala ko waawi wonde, no waawi wonirde, min ko jinnaaɓe tan muusimi heen. Ndeysaan, wallahi goonga. Sabu mi alaa ko wonaa jinnaaɓe. Wallahi. Ɗum jam. So mi heɓi, so mi woni ɗo e galle ko sababude jinnaaɓe e miñiraaɓe am. Kono so tawii jinnaaɓe mbayno mbayni, hannde liggey am bonat. Mi waawaa welaade mi ɗaano. O yiɗa jam, o yiɗa jam, jam ma bona. Ɗume? E ɗume? E ɗume? E ɗume? Ɗume tan? Onon kay, onon nde dañi ɗon bone, wonɗon naati geeji. Ay, e bone. Yawal, alaa fof ko feewi mo. Ɓe ɓuri anndi seni. Ɓe ne jogo sellude. Min kam meeɗa anndude neɗɗo ne wayno ni ko hannde njiimi ɗum. Aɗa anndi min ko jiɗirmaami. Gila ngarɗa tan, coftirɗaa ɓe heen. So a wino tan haa, walla tan neene ijjam, ɓe dañi no ɓe njaari. Min noon naati ɓe dañata yam place. Par ce que min mi wonaa neɗɗo mo ngannduɗaa jiilteteeɗo. Min mi wonaa neɗɗo mo ngannduɗaa mo hoore mum tournetee. Kadi mi yiɗaa mbayaa noon. Aan kay wadde ko aan gartuɗo, jiɗaa ɗo naafiga haalande ko kadi bonni ɓe mi seeɗa bolla nder mum. Yo, nayna bandam. Ya continue ko mbaɗanɗaa. Naafi, ko min tan waawani naafi. Min so naafiga ari haa tawi kam mboɗo jooɗi, anndaa no yaltirta. Te naafiga so mi serte mum, hay so koɗe mum taƴi dañataa ko kolti. Ɗum kay so onon kay, onon kay cuññaagal koye mon ummi. Mo yii sukuñaaɓe kay, yii filisteeɓe, yii naafigeeji, yii bonɓe, bononɓe, ko onon. Ɗum woni sewi tan, ɗum woni taɓɓirde tan, alaa fof ko renndaani, seertaani, ɓuuraani. Firtaani waɗaani, ene waɗi tan minen, aɗa yeeso alaa, caggal alaa, so a ndaari yeeso, cikka ko caggal, so a ndaari caggal, mbiya a anndaa heen fof ko yiya. Ɗi bone ko ɗon won ulli. Tawi kay, haa jooni kadi ko gosal seeɗa e lawdi tan. Wallahi, machallah. Mbiɗa ñaagii noon Allah yo waɗ jam. Amin. Artir kadi jam e nder galle. Wallahi, ɗum de ñaagani Allah, yo Allah waɗ. Kala ɗo ɗum ɗo woni. Yo Allah waɗ. Ɗo waawi wonde yo Allah wallu, Allah rufo ɗo jam. Yo Allah waɗ ɗum, amin. Min de ñaagiimi kamɓe jinnaaɓe. Ko kaalɗaa ko tan. Nde Allah waɗata ɓe miijoo min, minen sukaaɓe ɓe. Kamɓe hoto ƴeew koye maɓɓe. Yo ɓe ƴeew min, minen sukaaɓe ɓe. Kala no ɓe mbaawi waade, no mbiiranmi ni, koye amen tan artata. Wallahi, ndeysaan. So tawii moƴƴii, feewii, muñondiri, ɗum woni ko batte oɗo rufata e amen. Kono wonno oɗon mbayi kadi, koto amen kadi faati. Ɗum noon, njurmoɗon min minen. Wallahi, borom. Njurmoɗee min. Wallahi, ndeysaan. Njurmoɗee min, min de ko ɗum tan ñaagi ɗum. Moƴƴi, jooni kam haala ka hannde gasi haala. Heddi, Faali. Tottu Taali Sall junngo. Njarduɗaa mo, njaafnoɗaa mo. Haala gasa. So won ko njogiɗon ko ɗon pawren bisimilla, so ɗum alaa kam haala gasa. Mbaako no mbaawɗon. Allah jippina barke, waɗa ndiyam ɓuuɓɗam e galle mon. Ni tan woni haala. Baaba Gaye, aɗa yarlo, aɗa yaafo. Mi yarliima, mi yaafiima. Nde tawnoo seyɗaane ɗo heƴi ɗo, ko tan koɗo haanaani heƴde. Kadi en ko naatmi ɗo e junngo maa ko duuɓi naatmi ɗo ɗi. Gila alaa no potmi, kono ko ngol ɗo meeɗen dañdude caɗeele. Ko ngol ɗo meeɗen waɗdude. Ko Pulaar wiyata ko noon, ɗemngal e ñiire ɓuri ɓattondirde, kono ñande fof ne pelɓondira. Kadi wuurdude, mbaawaa waasde felɓondirde. Haaɗni tan ko joomum en mbaasa ruttaade. Kadi kala ko hare kala no wayi kadi no foti waɗde kedde. Sabu miijaade janngo, hoto gacce ngoodde. Kedde ɗe ene moƴƴi heen no wayi siforaade fof. Jooni noon min nene mi yarlinimaama, mi yaafnimaama Baaba Gallam. Mi yarliima, mi yaafiima ko suuɗi e ko feeñi. Yarlo mi yaafo mi noon yo ummo e ɓernde, ummo e ɗemngal. So tawii yimɓe faaɓe njooɗiima ene kaala yo kaal ko goonga. Wonaa sabu on e jooɗi walla sabu ɗum walla sabu ɗum. Alaa neɗɗo yaaforto ko sabu Allah. Allah yaha tikke. Te ya woyli on maayɗo maayde tikke. Subhanallah. Tikkere fof e bonde, ɓuri bonde ko hakkunde debbo e gorko. No mbiɗa ni noon ko Iblis naata tan koto fotaani naatde. Fotaani naatde, moƴƴaani. Te koko naatata tan alaa ko mbaawɗen, par ce que ɗo tawɗen mo ko ɗo ngoppaten mo. Donc so tawi en yaafondiri hannde, ne waawi kadi luggondiren janngo. Kono njaafondiren hannde kam haa laaɓa cer. Yaafo taw koye ɓernde. Wallahi koye ɓernde. Mi yarlima, mi yaafima ko suuɗi ko feewi. Kamɓe sukaaɓe ɓe ko ɓe kaali ko goonga. So tawi ka suka malaaɗo, a wone galle, jinnaaɓe ma mbeldaani, en mbaɗa kaca kaca, suka ma ɗum wawa deede. Ɗon ko goonga. Ɓe ndogi heen, ɓe kaali heen gila ñande. Kono maa taw ko hannde Allah hoddiri. E gargol maa ɗo, so tawi ko Pulaar wiyata ko aduna ko yonta, yonta fof e yontaaɓe mum. Hannde ka jontaaɗo e wuro ngo to bannge jokkude en ɗo. Yo Allah jokku balɗe ma, ya Rabbal Kariim. Wonde suka hatta wonde mawɗo. Ko mbaɗa ɗo ko huunde tiiɗnde. No Astou wi ɗo ni ko goonga. Min koddi ɗo yimɓe nan ɗo no mbayi ni. Kono won noon jiɗi tan ko yo min njaggondir e kala subaka. Eeyi, won noon min meeɗaano jaggondirde ngol ɗo, ko min jaggondiri ko yimɓe e ngembi ene mballa, yimɓe e ngembi ene mballa. Ɗum bonni hannde aduna o. Wayno kono lamba ni. Won ngembuɓe o, min won ngembuɓe. Ɗo galle bon yo fito. Ɗum ɗo noon aan a haɗi ɗum. Yo Allah jokku balɗe ma, min yaafam Allah ina ɗon. Kumba ene jogii problème, kono problème o kadi, so a ƴeewi o woɗɗaani. Woɗɗaani. Sibu Kumba ko min kawrani ngo, min kawrani ngo sabu ɓiyam. Wallahi woɗɗaani. Tokara Ba. Wallahi woɗɗaani. Ko min jibini. Allah nani woɗɗaani. Ko ɗum tan de Kumba wiyetee. Ɗum ko woɗɗaani. Wallahi woɗɗaani. Ɗum woɗɗaani no feewi. Woɗɗaani. Eeyi, kadi o, ko noon tan Allah jaaraama, on jaaraama. Faamaama. Jooni kam fof faamaama. Tout faamaama. Wallahi. To ummi to fayi. Wallahi. E ko saabi ari. Wallahi. E hankadi no fota réglerede. Wallahi. Fof faamaama. Hankadi ko heddi ko min ndeglu ɗum hakkillaaji. Wallahi. Min moƴƴitin ɗum taw problème alaa, caɗeele ngalaa. Wallahi. Mbaalno, mbaalno. Wallahi. Yo Allah ɓeydu jam. Amiin. Yo Allah ɓeydu jam. Yo Allah ɓeydu moƴƴere. Seydi Thiam. On njaaraama no feewi. Kono kam, jaaraama. Amin, amin. Aan sa mawniɗo, anndi suka moƴƴo wonata mawɗo malaaɗo. Hay suka bon. Mawɗo kuɗaaɗo wonata. Mawɗo ko indi, ko janngi mo. Moƴƴi, moƴƴi, an ɗo. Jaaraama. Allah jaaraama, on jaaraama. Ko noon wallahi. En mbayi, en mbayi. Ko Firdawsam woni ɗo en. On paamat tan. Baaba mbeɗa yiya ñaatinan. Alay sago. Mi yiyaani mo gila nden de, won noon tawi. An so ɓernde welaani. Ala, wonde mbiɗa ndaar ma tawi sa to, so woni ɗi mbeɗa yurnaade. O yongoto. Te anen tino, oɗo karoɗo haa ma o affaire, ay debbo. Ɗo alaa ko nafata ma, ɗo wona galle ma. Baaba, min mi yahaani haa ɓooyi. Alaa, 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 haa ɓooyi. Alaa. Ay, ay. Ɗo galle baaba, kay galle baaba. Ay, debbo. Aɓe kurtina haa pat. Hay so ɓe kurtinaani, so waɗi tan huttoyta. Alaa. On mbaɗata waɗde tan laawol. Debbo ko suudu mum. Hay ɓe ngara, haɓe annda no ɓe jooɗori ɗo haa para min fuɗɗo heen. Fayandu moƴƴi. D'accord, alaa sago, yo Allah newnu moƴƴere.